Ya Allah waɗan en jam. Amin. Oɗo ñabbo. Min defita mo yehi. Hande de ko oɗon birtimi. Hama he? Mamadou Guerrier. Mamadou Minise. Samba kay janginanno Samba Minise. O wi kaw yo mi duwani ujunnaji jeegom. Ujunnaji jeegom. O wi noon yo yombo ɗo e lewru korka. Ande kankam o ñamloto tan. Ay onon ene en cuurotima koyu. Min mi hersuni. Yerodal joni wi ko woppata hay goto. Hay Minise o woppani ɗum. Ndar lenoto ha jahma immo ina faaya. Simi wi ko huɗum wiya kam wona haydara. Joɗoto ko juuti e jamma o jaɓata ɗanako. Miɗa andi hoore nde miijoto ko ɓeɓe jogani fof. Ay enen kam en cuurotima koyu. Fotani ɗon de. Ay joom galle o. Ndekkete nde heeɓi passion mum o yoɓani location. Joom galle o ari haɗo. O wi ko soko addana ɗum kalis mum ɗo e balɗe ɗiɗi o yaltinat amen comme rawaɗo. Henke wadde en jalti. En jalti kay. Joni dal ko ni tan ngurirten. Jusqu'à quand et où? Ni tan. Allahu akbar subhana rabbika rabbil izzati. Ay min kam mi turki koyo torox rawaɗo. Gasani tawde o wi so e ɓaymo ɗo e korka ka haade julde korka noon mo gendarmerie. Te korka solla de bi ñade julde kam. Ndeno juulata. Ay annene haalat jam. Kanko wi kam noon. On namat ɗum gendarmerie. Eyyi tono joyde korka. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Ay min de mi fasama. Joni hono mbatten? Yi gogga an namde toon. A haali ɗon kay min poɗɗa namde giɗe nam. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kono jomon. Salam alaikum. Alaikum salam. Yefta. Sernal waliya. Amadou ya. On baɗɗa? Oyo ko hitata koɗe fof musi baɗɗon tan pen. Bare koye lawol gonɗa ni Fouta. Ala komi jinnoɗo yaade kono mi haati. Mi huuɗima wendogo jami lawol ala fof koko uddi. Ala min gudditi lawol. Ala ɗum ko haala tan yala. Surtout camion ngaji nayyi ne jaha. Ala camion ngaji nayyi nanga ko ne jahade. Camion ngaji nayyi kay garat meeɗa ya garatta. Eyyi kono jahat kay addoyde nayyi kay. Eyyi kono ko apprendre tan chauffeur maɓɓe mbi. Eyyi sa wiɓe yoɓe mballuma. Ka jidde sommude kay ɓe nawate wona. Arata e camion kadi hoto e camion ya. Hayde noon neɗɗo kadi hunde laamu so haali won force. Laamu wi resté chef goto fof yo jooɗo hakkude fof gas. Ngam ɗum mbadimi hoɗa mbiɓe mi arta. Ala keñitomi galla sehila baɗam nanɗo ko keñitomi ha gara neɗɗo ne aɗa doga tan aɗa lewe mo ala ɗo jaati wona mi hayti arde dal mi ari mbiɗo joni da oɗo dena goy yo aɗanami sako neɗɗo jooɗatan hande Allah waɗi fof wona holla Allah eyi on way jam goto machallah yettude noon hande yesma gon niɓɓidde ya yesma gon niɓɓidde ala koto ka nangimi tan hade kay goto ñande fo aɗa horanno kono meeɗade min somi aɗa nder ɗon cappodira juuɗe jalen ha koynen koyɗe kono an hande aɗa arni tan ala mi arñani koto ka e teddu banni adama ko banni adama tan aɗa change sahaji aɗa fina ɓerde ma aɗa fina kadi taw ɓerde ma no metti taw aɗa yiiya ko mettuma a wawa hen hayda ɗum fof ne wona e nden aɗa wawi finde tan kawruɗa ko ganduɗa muusma taw wawanani ɗum eyyi taw ko neɗɗo kadi fawatma ɗum kadi Allah kay kala ko fawata neɗɗo o rewnata ɗum koye neɗɗo hoɗoma Allah iwata ɗo woni ɗo ara fawa e ma battata koye neɗɗo ara fawa e ma woddira Allah wona ala in sahaji noon ne hoddira neɗɗo eyyi gueɗe Allah mbayi noon da affaire ɗon ummoɗa e jonde noon affaire ummoɗa liɗɗita kumtaji ɗi
min wiino mbiɗa ɗoɗo tewni kono noon tawno kadi wiyatnaade huusuuji tew tan feccita otoji en kadi ɗiɓi hertinaade seeɗa min mi wiya tan so mari lijjita hey min de hannde ko mbakal min defno mbinomi tan ɓerndem nde kaare ɗeɗo balɗe fof woni koye jeeɗe tan ne jeeya hay jeynab ɓernde makko woni koye jeeɗe tan mbiɓe yo ɓe def mbakal mbaɗa heen limum tan haa lamba tok yimɓe mbawa kumtade neɗɗo hoore geɗe subakakine yo estomac ma hikka estomac nawete laata neɗɗo honno horrata tan ɓi pullo hoore geɗe subaka hin ala ko humtoto so wona mbakal ya kadi mbiɓe aɗa waɗa hen ndimo aɗa ɓiiɗi aɗa mucca ɗemga aɗa andi ko woni ummonami gila e jooɗi min mi ñamata mbakal mi ñamata mbakal dow saka ɗo ala ɗo ñamande mbakal Fouta mi ñamata ɗon mbakal Dakar natta mi ñama mbakal ummo e jonde ƴeewa nata e ɓuure littitana kam tew hay so wona heñel kam hannde hay soko tew kemmi hannde komi bettuɗon yurmoma kam hay soko 2 kilo tew ngara mbaɗna kam humtoya mbakal a wawa fortude hannde tan ñama mbakal o ha janggo mi ƴeewa lejjiɗoɗe ma tew jero Allah nananta kam Fouta nanata amo juntima mbakal yiyata accu gajade gonga jaɗata ummo lijjitono yam mbakal totta ceerno Mody min totta kam tewoɓe ñaam i annen nduɓanno kay anande wona ɓamde ñamo mbakal a yiɗo ɗaƴ sinno ko doño gonɗo ɗo yahano turono turto on kam so ñami mbakal ñami ko woɗi kono min kay andi yeɗamo wowani mbakal ɗo nande so Allah fayimo hunde jabɗo Allah ko Allah fawma ko dokumani ko a fotani dade aɗa ñamilen mbakal a nani bande mako a fotani dade min aɗa ñamilen mbakal ya wadde yettu nder na suuɗa mona hay goto waɗaka to ala ceerno Mody tan wonno tan ko jaltu yettu nder foftoɗa deya tew kadi woto heew ɓiye ɗon yen dannen tew ma on heewi ɓiye addanam tew jaɓɗo seeɗa mi aɗa yiɗi min affaire ɗe mbi siddimi wawa dumbi ɓe siro ala ko sukaɓe kaden mi sukaɓe tikka noon won ƴattiɗo ko ala jamais jetto gila kikkita joni mi yiyani aɗa yaha wañi aɗa artana ƴewtoyo barme ma tan ma ƴewtoyade barme guir tewo hoore neɗɗo kay saɗa ƴewtoyo barme a yewta won ko woni e barme kono haydara ala e barme no ƴewtata barme ɗiɗa yero gila subaka yalti ɗo wino ligginoya ko commi tew ha ɗo kalda e mamaɗo mi yiyani yero gila yalti ɗo ha takkusoɗan juulama ha kumtari nana ɓaɗo ka woyan ko jogori welde ko so fasi urata hakkude ma Allah sagginanay tan mbimi ko tanam no wiyatno konngol wiyedu nana hakkude gamaji e leraɓe ko heeɗa wiyete mbeɗe saggina mbiyani ko cefɗiɗo kaw an yero ko jahɗo yilloyde dépense sika yi arani ha joni ko jañani soko jañi tan maw ar hay cuklel ngel mineli ɗum pour yaha ƴeewoye ɗum ɗum woni bono gorko lidditoyo ɗum woni bono gorko kay sa wiyama ni tan ƴaaƴi a tawat dogo jungo e poos wallahi nanani jiɗi nafi ko debbo bébé atam mate yiyani kala gandu ɗon tan taw yoɗon ɗon jooɗi tan mi yiina ko hama ɗum ɗi aɗon ɗi joni muño mi natto ɗum gara ayide gorko dogowo dépense ɗum fof wa ka a tuuñi kam noon gorko dogowo dépense min rabujam ko ɗum tan tani neɗɗo kay kala ko mbawɗa wasde dañde kam yo taw aɗa wawani galle ma kam dépense kam yo taw aɗa wawani ɗum hoore ma wallahi sago ɗon hono haydara min ɗum nodda anti kay ay joni ganden e ko ɗum leñol ngol idori ni ko ni tan wawi wawa ko idori resde ni tan wawi allo eh galle wawi tan no windi réseau o de kam allo allo yero hono mbaɗɗa hoɗo gonɗani hen legal imam sa
jam joni fota fotaki Argara Salama yar. Oh yar. Min amon haltema ni mi ardi jita teo yar. Yar. fukai ada bulle ni Min yar ora kudita. Dungu kudita. Allah seydi dungu kudita. Yero ko dimo non. Yero ko dim. Way to mi no yero mera do non. Mera mi yero ndiyam. Kon dañ mi ko dum ñamani. jasi Mi wonta e bettay mbari liddi da ko teddirir mi wuydi. pour la Yero ko dimo de. Won ko nganndanɗa noon dimo no foɗɗum hersude an ka dokketeɗe tan ka dokketeɗe a meeɗa ɗum tottirde dépasse aɗa ɗum ɗo ko hannde yero koye booydi kafe ɗi yarat woni sakkiroɗo kafe mbette toon wallahi yero waɗi min yidde teddinde woydi tatta mbaɗa humto e beddaji hay mo wona gujjo koko jalmi ko ko hiɗum ndentaten hay so ndiyam ndenten jaren ɗum muñen sabi Allah tawde ko gonga kay ganduɗa ko dimo saloto ɗum wawi aɗa wiya min mi wawa joɗam wawde humtade aɗa noon debbo moƴƴani noon eyyi debbo muusaɗo aɗa muña kawiraɗo muusaɗo aɗa muña way gujjo kam meeɗa woode ko muusa gujjo so muusi no gujjoyat tawde kay aɗa yiɗi sabi Allah Woni ko mako. Guyga ko ma do an guyga ko foddere wotere ka heri dum. Guyga sima. Wala kaari Guyga kam so wonno foddere wiite ko paracetamol ka heri dum. Feere yero Ko poussé kam me halta har mum ni. feere yerode boni min nganndu koye gorko bawo yeeso koye ɓuuri hol kono jaamu noon neɗɗo noon so udditira en damat rewata koye falantere min yeehi Hol haala jaamu. ngal ɗo wawa ɗum Oye Suuka debbo hen. moƴƴo Ko de debbo ɗon moƴƴo soñña. so gorko ma ala a jooɗo ko muñanaɗo Mawɗi debbo moƴƴo gaɓɓude. so Ya. gorko ma ala a muñat Yaro boni. Alo yaro. feere mon boli onon Ayo, kuppi onon kadi. ɓe arɓe jiɗɗon amen torkin Hande ko onon ɓene onon boli onon jaasi hande de sa nawle ñaami tew ka taƴƴo bohol ma ngal an Amadou an gujjo ila naati ɗo yeero natti ƴaƴƴa sa ƴakkiɗo tew hande ko bohol ma ngal walla cakkita ko debbo ɗone kene mo woni onon debbo mo woni